Monsieur le maire Dembel Dembarou, So, maire de Mbane, Vision Africaine TV, Ari Salmin de Mahande, Djoura de Mah, Kadi Veltena de Makati et Golle et Darnama in der Sénégal. Adari Hanki Wallou de Makizal, et en Mbeltimo et Tidungal Kadi, Yid de Sénégal, Yid de Kongolum, e golle mo wodi Senegal gilnde wulami ha hande o jitti kadi lenga wodume juude Amadou Ba premier ministre e mbiyatan tan hande kongol intata tan kongol anne kala hen darnama e der mban e yiddema kadi politique o kadi darane ha kadi ko president kadi yamri den nangal wombe parti o ay ben bokko yakar ha yibbe Senegal Amadou Ba kadi tiddugal mo totta kadi waaw dañi dum na hanerti ni monsieur le maire jëm ñalle ma e ci di fof ko salimitaate mo ay tuté mo jarnaade mo jarnaade gu télévision mo na ko da am ba di hande déplacement am ngari jëwtim e fi weltaade tam e kadi kal da hal ngondo da vraiment hala wel ko mi sa hala pesa da rek bi ma ci sa jettor mo net jogu ni dum ba ngandu en wadi dum bo imi isi ala dum haat sa ba liggey mo ane tan ka gal mo en di mo gum mo e hono wete e ma sa la njurum der makko e wadde e fondude igara dite e yewi neddo fof na fotiri o jippo ha tolnodira mooɓe nanatira ɓe kaaɓe omon président makke neɗɗo mo ngannduɗa wawɗu wadde misure hono foti darde makke foti makki machallah ene toowi ko neɗɗo hakkude ko neɗɗo kakindir sabu neɗɗankagal mum nogal foti e bawɗo yahdude e amen minen min liggodo Sénégal min jaaha ha gooto amen fof nimsa alam ha kadi darto ƴeewa Sénégal ƴeewa ko ngannduɗa ko weli yonata e vraiment ñaamde ina yooɗi e si ñaama kadi haɓirta ina ɗiɓi soof wonko wawno wat wonko fonno wat saabu yimɓe fof ene nganndi makki ina jogino droit wadde deuxiéme mandat troisiémeko deuxiéme mandat saabu troisiéme mandat ene min mbaɗna ɗum élire ko sept ans on ɗon ɓe jeyno fee wadde ko deuxiéme mandat ki waɗi ko mandat gooto yehi saabu deuxiéme mandat makki ko o mo woppiri yahi ko deuxiéme mandat woppiri wono mbanɗe ɗum élire ko sept ans ɗum ɗo ko cinq ans mba ko kaybi kala ngannduɗa woni ɗo hanni amma wawa wadde mbaɗata ko cinqi mandat tegidir gopalis ndi wadde o e alano hen ko oɗo woppiri mandat goto saabu yii hande na cew o foti kadi yii diwsi wona hay digo ni neɗɗo ina foto sohlu hoore mum e vraiment machallah no waɗi ni ko yiide kala jiowo a weltima eto makki waɗi saabu ina wawno konti ɗum jibinana min ko heewi surtout minen e liggotoɓe makko e saabu aduna o waɗi ɗo ko tolni hande probléme amen woni probléme saabu neɗɗo accata hakkille e ɓesgu ma saabu a yii hande ibbirsaji nattuɗe nder lesdi he eɗo dogata ko e waɗi galleji ɗi ngannduɗa galleji hilifaɓe jayi tourmi tawama galleji mumen bonnama ɓesguji mumen hakkillaji mumen darima ko wawi hen wonde foof ene wawno kontin ƴetta ko jeeyi ko ko wawi hen wonde foof wona hen e vraiment ko yettude Allah yettude ɗum e jarnade ɗum initiative mo waɗi yaaha derrière minute wiye Sénégal ene wawi ƴeewa kolaɗe Sénégal tottir Sénégal Sénégal yaara hees e vraiment min noon min ngala komin koliji min mbaɗina ayi ko waɗate ko pucci pour ndewa trace ko ɗum min goni e makkita saabu gueneñani min gummi ko jomri woni ala makko gueneñani min gummi ko safot makki kala ko ƴetti waɗa ɗum indigré machallah alaɗa neɗɗo nani détournement de milliard nanggam nanggam kaari waɗi ɗum ni kaari waɗi ɗum laamu makko kala ko tekno hayre waɗama indigré kala ko ƴettuno haade ha yimɓe nani yimɓe mbaɗa
heddi yurmama miskine nani hande yobo be ganduda hay goto kalkilana be himbaaji yete law saba arinde yah wono lam miskine yimbe be ma sha Allah ko wadani dum en elabe ko wadani dum en diddi tan ko heddi ko mi yaw en saba netti wallima diyam eri ala ka mankuma godo wono burno jogar chaden ti gowru ndaka dum taw dum wadde persida ko wadi ko way ko no yiddi hollude neddo asman ni sika darima bedda he sohlaani buuk ada wadde buuk kan wala dundire pour yiddi asman o sa welama tan ya dandari da fof sika allo okki ma kille yaat asman o wadde liggey makki kala ne soyni a senegal hayti to makki non gacci galama makki yiddi ka eden jeewo hono badate itti Amadou Ba eden dum keni non totti men Amadou Ba eden gadi Amadou Ba palmarès mum fo kayna rewani sof hewani chow hewani detay hewani hal hewani hono wete won gedi natani do sirmam ciutuma na ar departement ari de kadi ene woni nelada makki hetti makki yahani dum e gedi mum fo makki wad dum a Senegal fof e kayna ko safar sam makki sa leti neddo resndi dum sakuma ar yimbe naye wala jawn jaggdir sa ko hander gal a artini ma wer de rimam jonguma nana yartini sin sik a reddi taru sa ko makki non resnat Amadou Ba art taw don sa ko sap wala sa taw don sa ko une sa donc dum ko besdi renouvellement ji ha yottim ene umma ene woppeto dum jabbordu jeewi mo ganduda ene dum holi ene yakore mum wi min ko o di wi amen ko Amadou Ba men ganda Amadou ismin gandik makki min gandik ne bo gandu ak safa de sik bo di fere ha hori ne tan ko lo sam Amadou ni di wi amen ko Amadou Ba min jeng di Amadou Ba gel do ales min ji dum tan ko makki en ko sik waawde he jaggirande dum min darano dum kade Senegal e tiagal lesdi en communauté amen dum min goni a communauté goni ma min dum hen darana min liggono dum kala ko jarani ne ha min gummo do ma jaran amen min en ha min do jor e ko heddi e ko wiide leñol ngo a wiide gouvernement Senegal ina wadi be ganduda be jaggam hande bene kasoji yummiibe mabbe nañ sufri kala mo ganduda yobi yewtindi yobi be cegga kala mo ganduda wana ka hakkel ma hono wete ko problème hono wete ka hakkel jogida problème mental ina wadi hen non be jeggira ko problème mental sabu won ko sigi neddo won ko neddo ina wadi way kono anattu wonde ne ben yob ben non yob toppi toppi chafre be jagge be terabe ton e si won hen certain yimbe yob ngop de cote be ganda be hono wete be yimbe ngabla tan cik ko won problem woyt be dogi ha woyto yob yob ngop samne ko jigi baadu ne jigi kawmu de ko miskinebe be ni jodi he pare mete de kala ko badan nan ne woyti plaisir mum perde wadi hen ni ko he e si be non jogi be hakkilaji di ganduda eden jago rewi won ko hakkeli jom hakkeli wa dum fota niwa ben yo jaggi chafre topite e si heben sigo celi goppi hiddi ko dum ko beno wada laase appel ba ganduda siga neddo juumi yahi yo bubbat fere yewo juumbe be goppu dum ko to galli dum ko election paden de hande ma sha Allah eden jigi Senegal ko wone Senegal on neema gondo Senegal e ko yakar men o gondo Senegal di taliji beldi rew a di hono wete di beddaji beddi yaa sab dim yeruuji ni hono wete di gazuuji hono wete di petro ngaje e di ko en jakarano Senegal o zirgon o fasat ko en jakarano Senegal fo yaltinaam tegama bowa eden jidi o besu Senegal huutorno eden jidi wadde fete belta den beltana den kadi presda makki degri men wol ko mbasita dendangal militaji di e militanti di faade election pour be ndaro be ko ngota parce que dum do fof erango wiro la wulango jamo pirta ko nedo goto ko en tant que maire andi réalité voto ji ne mbay ko mbasita dum en pour yimbe be fo ndiam voto pour election Amadou Ba defense so do jawtu ne ari taka bel ummi commune ba addini dakar be jogi ami jam sehla bambe ganduda ay ngure dakar akode commerce a directeur société e be ganduda ko be on entrepreneur uji
even ganduda ko be fitiram golle en e be jogi golleji koy mu en ha be badanno politique be badai be jogi meruj sortandi ganduda e be jinno parti e de bura carte be jodi hande ko fi mu en batta mombon be jogi yimbe be ganduda te ministere gila la muji jogi yimbe mu en jogi dum nade be kalda en noddumi heccanki residence mamu min badi ton ma sha Allah kawral manga wondo president jonne dek abdul karim fofana ka kam president nelno yo ar tawtore amen yewta amen e hono wete e staff amul ba afami umar bowen hono ibrahim ba minum ahmad ba ji yumma ba ben ngari hetanki jodi jonni jonde amen kedi meruji kedi be ganduda liste parallel yahno e tetuji list yimbe wadbe ben ngadi badi relié a parti a won wadnobe parénance be jey tan etti jedi mo en be badi parénance mo en a wodi do yotti be dañi wadi dande hen 8311 parénance do e der Dakar yen woni kilifam ganduda ay goto halda no mum ha NFL no jowdaade tegal liggey mu tegal jedi mu fo en tirjini dum ha be pelleti ar ha hande ben arnobe to a selilaji di ganduda en badi de der Dakar hono wete le 26 odo jawtul ben pelleti noddude gratiata kala ko do wondo abini jewno be kirjinere wuro mum nyang nyalande be leggata estafa modba be leggata a yimbe be ganduda beni do der woro go eden jogi hen leddi ko reji men be ganduda ko reji men gini e ko reji men be ganduda beni gure wuro e jogi do kaytaaji eden dentina hono mbadaten habe daro kadi hono mbadaten habi jeye e combat ko wana dum latte men min gardani do non der Dakar woni min gala opposage ko mabbe e so won ko min ba wadan koy amen won ko ba wadan koy mo ko be meruji ko be meruji kala kadi mo ganduda ka leader benno boko yakar gondo do alaamba min kala ta min para min be an mi yarut ligga Dakar ko ton min jaata koy am liggoto dum tikon pari non ko way won de koy mon fu mon jott sabramuji din way nay tade ramuji rangoto en wawno juk mbadi na sigara muji tati pour jaawen yottaade wala ramuji nay jaawen yottaade wana sa yidi yidi ministre man dewa kaari ramu goddirma ha découragement pelita yaa nokko ko taw enen fu jidi yidi enen fu jidi yaa wana non hebe nebe jetti tan wonde ko wat mon kontor wala odon jogi jango jam ko dum be jidi jango jam ko dum be jidi hay poste yel mairie ko poste gorta yimbe fu baam jetti sikke tay kon certain ministere uji neddo goto tan ala do en jitti wadde en jagga yimbe sikke na kaba ko e mu en ha mbarodi ari to be mo do min yobbe gartir ko be kabata ko be kaba mbarodi di ha mbarodi yawta sikke kon tin na hari mo kon tin sam sikke be kon tin mbarodi a tawe be don en waawi be reddin be fo be mbasa hono wite ngurna mabbe taw ko be darti no ke fo be utiliser do mo be nit habde ba wadde eden nyaagi Allah de dum tawata men ca heddi non enen dowrindi hande ina wadi certain caɗele de ganduda ina wadi ndiyam ala ina wadi hoɗo ala wonɗo hoɗo wodi ndiyam ala ɗo hande fulɓeɓe ina wadi ɓe ganduɗa hande ɓe mbawi tawede ko ladde e saabu mansodite hen hewɓe koɓe eggat ɓe natto ɓe koɗo woɗɗi kadi aɗa andi fulɓe gona hoddoɓe esi ɓen ko maɓe jahe ɓe jewtide ɓe kala ne ñalande nde kono ñalande wotere heure o kala mo daɗa hembo daɗa ma en ƴewno daruɗe no mumen jewtirɓe no mumen ha ɓe garta ɓe goɗɗo ma en ƴewno mbaɗaten sensibilisé naatena leñol ngol naatena bandiraɓe men naatena opposé aji ɗi jewtude no mumen saabu opposé aji ɗi en kersanim en kulanim ma en kaldo mumen neɗɗo ma haaldo mum sikke Salema kadi min kaldamu sikke Salema kadi ma min kaldamu sikke Salema kadi ma min kaldamu sikke Salema kadi ma min kaldamu afaami wadde neɗɗo wonrata opposa ko ha min mbawa huccidde mum hemin jogui pouvoir hemin jogui moyeje hemin jogui doole hemin mbawi haalan ɗum ko minen mbawi wat ɓe mbawa wat ha wiya min mbawa haalde opposa walla min mbawa yewtidde opposa sabande alhamdulillah ɗum opposa ala ko wawi wat opposa ene wawi tan noon joɗade salo walla sarano carte mum walla sarano carte mum walla eso eto ittudema ɗo eyi vraiment ko ɗumwoni erango ko ɗum wonno erango no jinnomi yettinde bandiraɓe heccanki noon en mbaɗi jeego mawɗo nder Dakar
il faut dire et que tu vraiment machallah vraiment que tu veux tenir les droits de ton Dakar do staff Ahmed Ba wat non Allah jaram jaram ngi ngono do koy maire de Mbane Dembel Dembarou sow min nani wulanguma te mami ngi tin do for yettade vision africaine won arno do hande yitude ma